Assalamu aleykum. Waleykum salam. Ɗon ɗaani? Wallahi, golle ɗe men walla fowtaade. Eyi, wone ɗo, wone ɗo. Ronkel men. Walla, toɓɓe, toɓɓe. Enen jeerno beete ko wirda ko ɗum woni golle amen. Wala golle ala. On fowtaaki tan? Alasa. Yettoron. Minen fowtaade walla few. Kono noddunoɗo e hakki? Ko min nodduno. Naam, naam. Ko min noddi. Naam. Ko jam? Naam. Wonata. Naam. Ko andeji fii ɓe nguure tun. Hara ko fii ɓiɗɗo Sina an. Naam. Sina an noon, o maayi. Allah walli on ɗon on kam maayi. Kono mo acci sagata, imo acci sagata. On ɗon on, miɗo ɓuri tanginaade. Imo boni ɓuri nene. Imo boni ɓuri nene ma. Min noon kin bonki makko ɗon, o waataake rewnude e yam ma min ɓiɗɗo am. Ko baabe makko no ƴetti mo ƴewni mo dow ga. E ko gasata kon noon. Tanki miɗo wuuri. Ɓaa noon naati miɗo hutiyo. Miɗo ari on walla. Naam. Hiɓe yeeyi leyɗe maɓɓe. Kala ko ɓe hoolori fii yo o yahu. Ɓe soodani mo conci, soodani mo piiji. Alaa o fii yo yahu tun ka leyɗe. Hara ko ɓiɗɗo an jiwo on. Ɓe inni ɓe propose fii naɓugol. Kono on sagata ɗon. Mo nene mum maayi. Tawata ko yo ɓantu ka galle tun. Nene makko alaa ɗo, min noon miɗo wooda. Sagan ko yo wallan haa mi yiya. Wallon lan haa mi yiya. Fii on sagata ɗon tigi tigi on ko perdingol fii makko on. Hande ko ɗum ɗo ɓurani lan. Min e ɓiɗɗo an o min hetto ka galle tun. Ko ɓe miijaninoomo ko fii naɓugol. Wallituɗon lan enen ɓen. No gasa on faami ko mi faalaa. Naam, naam. Haray ko yo wallu, Allah wallu on. Nani? Eyi, haray on anndi ko mi miiji. On anndi kadi ko mi faalaa. Yo Allah woni ballo men. Amin. Haray min? Naam. Min na yaw ara, ko sabbo na wara. Ko ɗum le tigi. Yaw miijito ɗon fota. Sabuna, si mi waɗi min, mi ittata. Si mi waɗi dey, mi ittata. Ko min ari inni on waɗana. So on heɓiino feere tigi tigi on, min naari dey yo waɗu mo. Kono fiide haqqille makko ɗen, hay naayo taguto e baabe makko. Baabe makko no hay haqqille maɓɓe artu e ɓiɗɗo maɓɓe yo on sagataake. Naam. Hii min noon mi alaa hulutude ɗum ɗon. Mi waɗane lan yo taw tun faale an on waɗe. Ka nder galle to min e ɓiɗɗo an on min hetta nder to min wona firi. Min heɓa feere fii no ɓe ɗaɓɓira kaydiiji makko o yaha. Min haray gasi. Gasi. Ɗum ɗon on mi hulitaare, mi aamitaare. Na yawgol ara inna kadi mi aamiti. Mi alaa tun. Jooni, golle mon ɗe mi waaway waɗde. Inchallah. Kono noon, mi waɗirta albarka, mi waɗirta. Albarka, barka. Kay golle ɗe moni waɗde ɗen. Wonaa golle weldita e dow e Allah o. Eyi. Ɗum ɗon yoɓay lan 2 500 000. Ɗum ɗon ko hakkunde mon e Allah ton. Min kadi ko mi ari fii mon kon. Ko min e Allah an ton. Ko waɗuɗon ko onon e Allah mon on gerday ton. Gasi. Mi jooni o yoɓay lan 2 500 000. Nder balɗe ɗiɗi. Ndaaro. 2 500 000. So yoɓi lan ɗen ɗon, hokkay on balɗe ɗiɗi. Golle mon ɗe woni o yiyaade, haray jonta mboɗi mon ɗi. Gasi. Min kadi ɗon, ko mi gayni noon. Eyo. Jemma gooto si mi jooɗike, mi poddike ko mi poddotoo ko, Allah no jaabinani mi. Eyo. Kisan. Allah walli en en fof. O, ko woni, ñande mi gayni nde mbuɗani koye waalo. Ko hattani jonna on mbiya, sago am soodata ngiire nden ka. Sinaa ɗum min miɗo woni prêt fii mum. Ko mi gollanta on fof woni yaade. Mi wi'i. Ko mi gollanen ko fof woni yaade. Naawo ɗum. Mi wi'i hara ɗum ko hannde wonnoɗen gollude ɗo, on gollayno ɗo hetton ko mon ko mi nattora ko. Mi wi'i noon, ko mi gollanen ko fof woni yaara. Ko ɓaa noon miɗo hooli on waɗi si mi yaara. Eey, on jaabaaki lan koy. Jooni, ɗo wawi sentaade. Eyo. Hannde kikkiɗo mi lasindoto mi ndaara. Aw. Ko honno duwa. Amen. Ii, so heɓiron feere wono piike butti butti. Butti butti. Ɗaɓɓoye ka Hawsaɓe. So heɓi feere mum, e guri ko ɓe natta kon doñorga. So heɓi feere mum, so heɓal feere mum, mi ndaara e mum. Nani? So heɓi feere kadi kekuwal wuurngal. Addon, ƴiiƴan ɗan mi gollirta, ko ɗum mi woɗɗirta, mi winndirta, ko mi winndirta Allah. Ella o alaa, si mi faami, butta ɓoɗɗi ndin, e kekuwal ngal, e doñorgal. Si Allah jaɓi, mi yaha jooni ka Hawsaaɓe. So heɓi feere noon, bismillah, doñorgal ngal, ɗum est-ce que wuurngal ngal mi nanngay? Si Allah jaɓi, nane? Eyo. Mi ɗaɓɓay. Si Allah jaɓi. Ɗum noon si mi waɗi, si mi ƴetti kekuwal ngal, ƴiiƴam maggal no mi winndiri, doñorgal ngal, ƴiiƴam mum ɗam mi hawtindiri, mi jillindiri, si mi masi guri ɗin, yornaama, si a sentini ka dambugal makko, golle makko fof bonay. Hey, hey. Mi ƴettay, wona problème. Fi Allah tertini mo, ari mi haalna ma ɗum. Papa, ko waɗi tanay ɗo eɗen ka festival la? Seke a gollata haa tuma nde golloɗen ari wiya noon a gollay. O, min miɗo ƴenti ma. A fo toon. Yalla Allah hani. Nane mi yaltini coñce. Yaltini. Allah waɗi coñce ma ɗan tuuna, min kadi tuunataamo. Hannde na e ko yaade. Si mi wallaare ma, kombo mi walla. Nene si yalti ɗo, nene si yalti ɗo, nde wonde ɓe arti woodi. Na problème no. Mi kono toon koye wallindir. Bien sûr, mais kala ko mi heɓi tawi tan yiwi waawete wallude, mi walle. Lan anndi ɗum. Ko mi heɓaari kon feere fii mum kadi anndi ɗum ɗo mi haalante carrément mi waawata. Lan anndi ɗum. Nini ka wonnen ɗo, hiɗa anndi honno mi fewndori, ɗa anndi programme on ka. Voilà. Jooni noon, mi yiɗa heɓugol welo welo. Tawta o welo welo ɗon ko min tun, ko min tun luttidata e mum quoi. Hara ko mi yewtu baaba mi ɗumanno. Ko enen jotto yewta, enen ɗiɗo duwa yewtugol. Seke tammin maɓɓe on e tammin on na gooto. Ko en ɗiɗo jotto yewta. Ko en duwata jewtude faamondira quoi. Hiɗa anndi situation on no woniri non. Ah, ni. Donc, mais quand même, ça va. Min hannde ɗo, si mi yehii ɗo, Allah muuyanii lan mi yehi. Miɗo anndi noon kadi Allah muuyay, mais kala ko watta o ko a ɓeydu kadi. Miɗo anndi ñande mi yehi ɗo wo taw. Na fii biro an fitini de. Mais mi innay kadi biro an no wuuri. Hannde nene no ɗo, eɓe tankaade. Non kay. Ñande mi yehi wo ko taw kamɓe taw metto taw naɓude taw hajju. Si ɓe yehi ɓe hajjoyi, na fiyare ɓe hajjoyaali ɗum. Mais si ɓe yehi ɓe hajjoyi, ɓe arti, naɓude kadi to kadi, si Allah jaɓi. Kamɓe ɗon mi attota naɓude. Wallahi min hakkunde Allah jaaja. Ɗa wela mi moƴƴana. Mi yiɗa haalangol ma goɗɗum. Salanoɗa lan billahi wallahi. Ɗo asi min kadi. Ɗum ɓandi min kala. Mi desidi. Ñande Allah naɓin mi ɗo. Mi prometima. Ko mi heɓi kon feere fii mo. Wallahi mi wallete. Lan anndi ɗum no. Kono waɗi. Hay fuu. Seke ko anndi ko no. Miijitoto. Non, mi annday on sawri. A weltaaki. Non, mi monaaki miijitoto ñande Allah holli lan hiɗa yehi. Ko ɗum woni miijitaade ko yeɗa. Ñande Allah. Ɗon kadi kaka moƴƴi de. Kaka, non, kaka moƴƴi mi won. Anndi yawgol ngo ko piiji ɗiɗi. Accu fii Allah ne. Ay, gongol e yawgol. Na non mayde. Min lan anndi ne, haa hannde a miijanaaki lan ko boni. Ko ɗon min hakkunde Allah, min ɗa wela mi haa, ko ɗum waɗi jaaja. Na ɓe. Ah, jaaja terto ɗum, anti hiɗani a foti to wulude wocca ka, terto ɗum fii Allah. Non, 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 min ɗum welata lan. Billa, ko ɗum waɗi? Ah, mi fanki. Ay, mi heɓi ko, non, non, non. Seke miɗo welti haray. Na, ay, si mi heɓi ko, piiji gono toon, hakkunde haray mi haala. Sey holli lan ɗum haray miɗo welti. Non, min ɗiɗa welti, na, non ya weltu kadi haa wulla. An tigi ɗan rawni haa feƴƴiti. Sa wulli ɗo jooni ko yaa woy. Awa jooni ko yo Allah newnu yaadu ma. Ko ɗum weltana. Non, min ko wonta. Ay, affaire ɗi haajuuji. Hakkunde e Allah ɗo. E, portoɓe wi. Naam. C'est l'union qui fait la force. Wallahi, la force ne fait pas l'union. Eyyo, voilà. Si jogondiraama, naam, marsay. Awa. Fow fotata, kono si fow fotti, fow yahay. Ko non goy. So ndaari wano oto, naam, fow waata heɓude oto. Heɓotaako ko tourne. Heɓotaako. Kono heɓuɓe ɓen oto si añanaali, ɓe naɓoray ɓe heɓaali ɓen oto. Buy bako to kay. On gel kene? Naam. E, wonno non fii parcelle mon ɗa, oya ko fewjuno ɗon ɗa fii Mamma Lamine mo. Ah, ɗo. Ha? Mi heɓuno ƴettowo. Ah, alhamdulillah. Ay, andi fay. Ya annike ko moƴƴi goy Allah wallete. Mi yeeyino ɗon 35 millions. Ah, alhamdulillah. Hoore ɗin, mi ƴetti ɗin, hare la mari go. Ehe. 25 millions hare. Ehe. Ɗin. Ƴetti ɗin, mi yehi mi jonni démarcheur. Naam. Yaade ngu. Moƴƴini kaydi on, moƴƴini passeport. Aha. Wo mo waɗi ko demande fii janngugol ka université. Naam, andi naam. Toon jooni wo ɓe jonna. Naam. Ɗo miɗo heɓi. Awa, na yehi ɗon. Wallahi on barki, on fewji. No, on fewji. Hannde, hannde ka fewndiɗen ka meɗen Lagine ɗo. E si a alaa ɓiɗɗo wonɗo ka portooɓe ɓen, haray moƴƴa. Donc ka fewndiɗen ɗo, si a alaa yahuɗo, a alaa ɓiɗɗo sooriijo, a alaa wonɗo ka gouvernement. Hey ko onon, hey ko onon. Min ko halduɗen ko dalaatugol. Wonaa yo on bonnana. O on duɗɗi burweeti on ɗo, ɗum on ŋasoto ɗo jooni. E min kadi ko Allah, barke Allah e ɓiɗɗo an on hannde. Toon Sonko. O ɗumanni ɗum ɗo. Batti fewjanɗa. Ay on jembi jembi. Min si mi yeeyaano kuma tumbu, mi naɓi o ɓiɗɗo an Amérique, mi heɓayno ɗe galle. Mi heɓotano ko. Na e suudu huɗo sortimmi. Ɗo. O addi ɗo. Mi tamike ɗo. Ko ɗum noon mi yi'i. Mi tawi miɗo yiɗani on siga ɗum onon kadi. Awa, awa. Ba pellet miɗo anndi hiɗo yiɗani mi. Awa. On geli kene. Eyo, hannde si a alaa yahu, a alaa sooriijo, a alaa wonɗo ka laamu ɗo, a daɗi wo huunde wotere hara ko a ñanneejo. Si naa ɗum, Allah na anndi ɓe sonjete. A seedataa e yawre. Kono ɗo, on fewji, yo Allah laati yaadu makko ndu.